Bandiraɓe on calminama on jettama on jarama en calmini kadi dendagal ɓesgu lejongol foof sikki yala ko musidɗo moɗon Kodda Sarr jeeyati on paami goto yalmo wel haasi tijani an ɗo e wuuro meɗen ganno e Diourbali tawi ko ñalɗi ɗi tijjune ɗen woni ñande nogasi jeegomi nogasi jeeɗi lewru jolal gam wadde inauguré radio Ngano online kono kadi sikki yala yadude anniversaire woni manditare tataɓire e musidɗo meɗen Faye Tijani Faye caggal nde Allah rokki en fartange wawde hawrude e ɗiɗo ñalɗi ko arde yettude jaarde dendagal ɓesgu leñol fof kono kadi weltanade dendagal ɓen bandiraɓe ganduɗa ɓe tiw kañumen goni toɗɗonoɓe innira ɗiɗo ñalɗi mbaɗi hen kadi gueɗe payodinde hay so tawi en kalani on paami on jiiri guite moɗon woni gaari ndi ha e dendagal gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗi tigui nanto nder to ko kamɓe kadi aussi mbawi yonnude hande o kadi ngal ɗo gueɗal fodde mabɓe weltare e rendude meɗen kadi franchement ɗiɗo ñalɗi banggue inauguration kadi eɗen gandi ko ñalawma hande o tawi koye tawtorgol Ndiaye Saydou eɗen beltono hen dendagal ɓesgu leñol fof kono kadi eɗen mbiya Tidiani Faye kañumne joyeux anniversaire yo Allah rokkumo tawede kitale paaɗe taw mo wonde cellal dumigal ha wawa yuɓɓitinde kadi kono ɗiɗo ñalɗi weltanade dendagal bandiraɓe umminoɓe funnague e hirnague rewo worgo jettor noon kuftidinɗo fewde e les marraines et les parrains aussi sinno ko sago kadi waktu o rokkino mbawen rewde inde e jettode mabɓe kono noon ɓayde vraiment waktu o rokkani en calminiɓe tan kamɓe fo e tonggol mbiyenɓe kadi vraiment en jii golle mabɓe en jii teddugal mabɓe en jii kadi weltare mabɓe ha e bismago mabɓe fodde hoɓɓe ummiɓe nokkuji banggueji ɗi kala arɓe ɗo ena tigui tigui e wuuro meɗen ganno e Diourbali ɗum noon rahmatullahi barakatuh mi salmini on mi juurima on mi weltanima on mi ñaganima on Allah moƴƴere balɗe juɗɗe e battane moƴƴe on mbiyama ko woni jaam fof ko onon ɓuuri eyyi ko reftude konngudi mabɓe tan eyyi ko weltare tan e weltanade ɓesgu ngu e weltanade ɓiɓɓe gandanaɓe wonɓe ɗo e Fouta wonɓe e caggal leydi fof beltanama calminama juurama ñaganama Allah moƴƴere e kadi e weltanade kadi ɓiɗɗo e duwanademo ko dañi ko yo jogoro ɗum jaam o juuta hen balɗe o juutda e bandi ko hen yimɓe makko e sehilaɓe makko fuɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh onon bandiraɓe musidɓe goto kala salminama inde mum e yettode muɗum kadi ko adi fo hoɓɓe min mbiyon bisimilla moɗon wuuro ngo bisimilla mon wuuro ngo saabu ngal ɗo garal ngal ɗon ko garal bangal fayiti kadi komin jiiɗi komin belti en jetti Kodda Sarr e Tijani Faye salminama weltanama en jetti Harouna Demba Thioub hono mawni men Yero Bali kanko fonno haalde ngol konngol o watte juuɗe meɗen kono en pamɗiri haalde ɗum e kanko ardiɗo en mbi kadi Tijani min beltanimama sa haali a manti galle subalɓe wadde minen wadde min jettoma kadi min jarma saabu nde wonɗa galle o nde ala ko bonnuɗa ɗon ala ko dufɗa ɗon ha Allah waɗima ha nalti arte galle mon he caɗele ngala a yawaka toon a huraka toon wadde ko an faggini hoorema so tawi neɗɗo dañi moƴƴere tan kañum faggini hoore mum moƴƴere nde aɗa wawno wonde toon Tidiani ñande foof ata haala kalnuɗa Tidiani waɗi ndani kono meeɗa nanede wadde min jettima min jetti kadi jinnaɓe assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu ewa min calmini mon foof indema yettode muɗum ewa kadi machallah kadi min ñaagui mon dow wuuci kadi ha joni kadi ko hollirde weltare tan ewa kadi machallah min beltano Tidiani kanko e dendagal ɓiɓɓe gandanaɓe foof nde won noon aduna o ne yaaji ewa subade neɗɗo waɗa ɗum hunde wona hunde wemde ɗum tan minen hamin belti hen ha ɗo wawi hadde ewa kankone kanko Aminata Thioub hamin beltinima hamin beltini jinnaɓe makko omo wawno jabde jinnaɓe calo walla jinnaɓe calo kanko jaaɓa wonto goɗɗum kono ndo haalka yetti toon nde ka ari ga hen minen foof mi ɗum kay simin keeɓi ɗum en keeɓi ko jinɗen hebde wona hunde wemde faltede yimɓe foof an dokkeɗa hunde ɗum ko hunde sattude ɗum tagui min foof hamin belti hen ha ɗon wawi hadde ɗum noon mbiyaɓen kamɓene yo Allah juutno kamɓe jinnaɓe hono Babdou Bo e gogo Aissata kamɓe mbiya kadi kamɓe sahaɓe kadi halko sagoji bon assalamu aleykum wa rahmatullah caggal yettude Allah ko julle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe men ɗiɗo voilà ko weltare tan comme no doyen wini en beltima ha ganda vraiment en ngala gable gam haalde weltare men no fotiri e meɗen e ko yettude leñol ngol tam rewo e worgo voilà particulièrement noon ɓesgu gandunaɓe taweteɓe ɗo e wuuro he caggal wuuro foof ewa ko no wiri ni ko inauguration radio Ngano kala ko jiiɗa ene waɗi sababu koye ɓiɓɓe Ngano immi kadi sababu o tawi ɗo e ɓiɓɓe gandunaɓe ɗum saabi ha hande kadi enen daari nde ɗon darde eyi ko yettude e ɓeɗon waɗanoɓe marin e parrain e kamɓe foof
e ñaagimiɓe nde allahu lamɗo ɗaldataɓe bawal mabɓe e ɓesgu gandunaɓe debbo e gorko par ce que so tawi no wonti tidiane fayi tan eɗen mbawi wiide ɗum ɗo wonata hay sen eɓi ɗum latata ko gandunaɓe taweteɓe ɗo debbo e gorko jibinaɗo hande jogori innede janggo e wonɓe caggal kamɓe foof nangui hen eyyi eɗen jogui noon jettore keeriɗo fewde e ɓeɗon teddiniraɓe ɗiɗo ñalawmaji so tawi en limi en juumat kono en mbawa wadde cité inde mabɓe vraiment ko wayno kamen Samba Mbaye wondude kaw Abdourahmane Diop commanda gendarmerie ki Samba Hammadi Ba Kadia Kalidou vraiment ko yimɓe dariɓe mais noon jettor mo ganduɗa vraiment fewde e bandirade debbo mo wona bandi debbo baɗɗo gueɗal ngal ganduɗa mantinde ngal majjata mayata ha aduna egge laharo hoɗe hono Aminata Dubbo Thioub en jii nde kalanɗenmo ɗiɗo ñalawmaji eɗen tijji ɗum eɗen jiiɗi wadde ɗum e nder ganno o holli en weltare makko uniquement o haalan ɗum jinnaɓe makko noddi en téléphone wi somin dañi ɗum ɗo ala komin kalata kodde amen duufe e kosama men wadde noon ɗum ɗo ko ɗum jettere no feewi o waɗi gueɗal ngal ganduɗa majjata mayata no mbiɗen ni o itti ngaari ndi ganduɗa temedere ujunere heɓata ɗum o soodi ɗum o wi teddinire hoɓɓeɓe o itti kadi kalis mo ganduɗa kewɗo o wi mbaɗe hen coɗone hen kirmagine e binégara ñammi noon hoɓɓeɓe wadde noon en mbimo kanko Aminata yo allahu lamɗo yoptumo moƴƴere makko kanko e jinnaɓe makko nde tawno ko Pulaar wiyata so gamiri tiggo yooɗi ko jinnaɓe ko yummum nangge e balaɓe muɗum kanko fo e yidde so tawi jinnaɓeɓe jadani hen wawa latade so jinnaɓeɓe ne jiiɗini kanko o wawa ɗuminani wawana latade en jettima hono bammakko o wiyete ko Mamadou Thioub kono ɓuuri loldirde ko Dubbo Thioub kadi eɗen ñande foof eɗen keeɓa appel aji muɗum hollirde mo weltare e yaye makko wiyete ko Aissata Diop kono noon eɗen mbawi wiide carriére meɗen foof ko galle mabɓe ɗo mbaɗɗen en gaari e galle mabɓe guila eɗen jaari e duuɓi 11 ha en dañi duuɓi 20 e tati nde puɗɗen immade ɗon itten ɗon kadi ko nadde hoɗande voilà donc noon ko joguiɗen keɗen kaale mabɓe ko hunde hewde wadde noon ko wiideɓe tan Allah jarama ɓe jarama kadi eɗen jetta galle mabɓe galle Mamou Saudou taweteɓe ɗo ɓe vraiment kamɓe kadi ɓe nangui hen so jinnaɓe mabɓe wonɓe fraysi ɓe jiiɗino wadde te ɓeega jadani hen kadi wawana latade e won kalnoɗo ñande no konngol ko bandirade debbo wiyete ko Salmata Diop o wi vraiment pama ano e famille ma fof son ndendi o mbawa yobde teddugal ɓeɗo ɓe mbaɗa noon ngal te ko hunde wonde wadde noon Allah jarama ɓe jarama yo Allah lamɗo yobɓe minen ganna fof min beltima machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe ayaw Piindi TV to gonɗon eno gondiri ɗon e goto moon kala min mbi jaam e kisal Allah yo wone mum e ñalawma hande o gonɗen ko ɗo e wuuro meɗen Ngano e Diourbali Ngano noon tifnel bandiraɓe woni koye nder leydi Sénégal woni koye nder diwan Matam woni koye nder Falde Kanel tawi woni koye nder commune mo Ndendori jimi koye Dande Maayo Sénégal ene heediɓe banggue immade Matam fewde ganduɗa hoorema Bakel ko bow gadoroɗa arde kono sa immima Ngano powata hen ko bara macce tawi ɓe kuccodiri koye rew wuuro wiyeten ko Tinali sababu garagal ɗo ene Piindi TV e ñalawma hande o ko arde hawride uddiguel ganduɗa hoorema ko kesam hesa ko aduna ko namdi ko woni ko wiyete ko radio nde tawno Pulaar ene wiya wonde ñalawma hande o e saaha mo gonɗen ɗo kala ɓurɗomo e communication gadiɗomo e communication kala fuɗɗomo e communication on halfima e banggue ɓamtare noon to banggue kaldigal ɓamtare to banggue faggudu ɓamtare to banggue ndema awa e gaynaka ɗum waɗi noon sukaɓe gannonaɓe saabu mabɓe famde o walade communication o jogui e nder rendo ngo ɓe darni radio mabɓe e sur internet mo ganduɗa hoorema wiyete ko Ngano online ko nder Ngano tawi woni fandara radio ngo ko sarde lawde lakkidde dendagal ko wiyete ko enɗam cehilagal koddigal ɓamtare faggude e mbadi koftudini woni noon Piindi TV ari tigui rigui gam noddude bandiraɓe joni o eɗen kuccite gandunaɓe ɓe ganduɗa hoorema ko ɗo radio ngo waɗa e nder Ngano ko kamɓe jogori heɗade radio ngo kono kadi ko kamɓe jogori wurnude radio ngo kamɓe jogori hokku radio ngo doole ceerno musidɗo caggal nde min namdima indema e yettode ma ko ɗo e Ngano gonɗa holno jiiruɗa e ñalawma hande o uddirgol radio Ngano e nder Ngano ganduɗa hoorema koye mum jeeɗa ceerno Gawsu mi salminima mi weltanimama kadi eyyi ko weltare mawde ha mi wawa haalde ma acca ɗon kam haqqe mi wawa haalde no feewi kono ɗum ɗo jilananmi ɗum ko hunde weldemi hami wawa haalde ko adi fof Ngano so Ngano heeɓi ɗum ɗo mboɗo ɗaminanno ɗum gari ko wuuro andago kadi ko wuuro yimɓe barkinɓe dendagal jeunesse Ngano fof no weltini ɗum ɗo tijjani kadi amin kanni ko baadiraɗo moƴƴo tinniɗo jila ɗum waɗi ala mankude nande mino ari ha galle o haalno foti haalirede mboɗo weltinimo ñagotomi Allah tan o yo Allah junnu ɗum
ha juuta to fayi to yo Allah hokkuma yettoyade toon fa dande nde o yiɗi nde yo Allah hokkuma yettoyade toon eyyi min ma jafuɗo kam noon wawi haalde no fewi gawso mi weltima haala wawi hadde mi wawi haalde a jarama oɗo ko musiɗɗo ɗo e ganno jeeya ko goto e sukaɓe gandunaɓe kono kadi ko jinnaɗo mum Kalidou Koulibaly mo ganduɗa kañum woni capitaine équipe nationale de Sénégal hande o ko kanko ni bismi dendagal arɓeɗone ɓe musidɗo tedduɗo ka gandunajo aɗa wuure ganno kono kadi radio ngo waɗa koye ganno ngol woni lawol gadunol radio waɗede e nder ngoɗo wuuro wiyete ko ganno ha tenkede radio ji kesa mbesa ko aduna go sur internet woni ko wiyete ko les réseaux sociaux hande o holno cikkuɗa gandunaɓe poti wadde poti darade guila e ɗanniyankoɓe ganno ha wonɓe ɗo e wuuro ganno holkoɓe poti wadde ha radio ngo hande ngo yalta e internet ngo wonta FM taw ɗum fof ne keɗo ɗum holko cikkuɗa foti wadde darde gandunaɓe kadi fof on calminama on fof indi moon e jettode moon kadi fof ko weltade e radio ngo ardi ɗo ni kadi e ballal Allah e ballal Tidiani Faye kanko dari darde beele radio no wona ɗo machallah kadi wuuro ngo fof kadi yaadi hen nde wonno ko ɓamtade wuuro kadi fof kam ko weltade e surtout ma ñalawma hande kadi ko ñalawma ganno kadi e no mbiruɗa ni banggue radio ngo min jiiɗi dañde radio ko ɓooyi kono ko joni Allah hoddiri kadi min jetti Allah min jetti Tidiani Faye koɗum wadde ha radio min poti wadde tan ko bon no Tidiani Faye waɗi feere ha radio andira ɗo ni ko aduna fof watta hen haqqille mum watta haqqille e radio he dañjimi haalde eyyi mi salmima gawuji Diako o sikki ala golle mbaɗi fayida hande ko ɓamtare wonande hande diwan ganno saabu ɗeɗo golle hande immi ko dow Canada gorko ne wiye Oumar Ndiaye gonɗo caggal leydi battude haqqille mum e nder ganno walla e diwan ganno waddi Tidiani Faye o darima kankone darde makko o yoni golle ɗe guiɗala wonno matériel ala hay batte ha hande Allah addi ɗum ɗo e nder ganno sikki ala mbasoroɓe gandanaɓe tan walla ɗanniyankoɓe foof goto fof yo waɗi hen junggo muɗum waɗi hen darde muɗum ha radio ngo wonta gonga e gonga Gawus Diako merci jarama a jarama joni o alano mbatten ma en gartu interroge gandunaɓe mbaɗi kubdi kono en jahat nder bandiraɓe jiiya tigui rigui paama ko ɗo woni radio ganno wiyete ko ganno online ganduɗa hoorema uddidgol mum woni sababu rendinde yoga e jendiyankoɓe leñol ngol ede ɓuuri tengtude mo ganduɗa hoorema ko Ndiaye Saydou Amadou Ndiaye mo ganduɗa kala ɗo ari e nder nokku walla ara e nder rendo o arani ko dendagal leñol fulɓe e mbadi koptude ndi taw eɗen gandi to banggue karallagal to banggue ganduɗa hoorema ñellitade hakkillantagal e mbadi koptude ndi ko goto e musidɓe men wiyete ko Kodda Sarr mo ganduɗa hoorema ko kañum waɗi installé radio ngo e mbadi koptude ndi mawɗo Ndiaye Saydou Amadou haydara taw suwa wadde haydara taw suwa ɓendu kono an en tant que gueddiyanke leñol en tant que guelongal Fouta ɓamgal ŋagde guila yimɓe ko sukaɓe ha yettima ñalawma hande o no mbaɗon tampude radio ji ni yo leñol ngol dañi kaalirɗe hande o ko kaalirɗe gaari ha jettima ɗo e wuuro meɗen ganno holno ñalawma o sifori hande e nder fittanuma Gawsu Diako ñalawma o ko ñalaw mawɗo sanne ko ñalawma weltare ko ñalawma jeytare pinal e ɗemgal ha tengti ko tonguidgol dande maayo so wiyama dande maayo dañi radio ko weltare wonande wuurɓe hen en wuuri hen ko gawowo ko demowo ko gaynako ko julanke ɓeɗo foof ko koɗano hanki ko so humpitede e gonkaji mumen e gurdameji mumen ma dañ ɗo ɓatti ɗumen nde tawno radio waɗira ko ha nafta heɗotoɓe ɗum ɓe ɗum ɗo waɗi fayida en jetti wonɓe sababu kala sababu miñiraɗo baɗiraɗo almudo hono Tidiani Faye mo ganduɗa wondiɓe mum jaɓɓe yaadude e muɗum guila to waɗɓe ngaluji ha to adduɓe miijoji ha to dariɓe darde tinde gam walludemo en jettiɓe no fewi saabu ɗum ɗo o anda nafoore mum no fotiri so wonani yimɓe mbatti hutorade ɗum no hannirta ni keɓa hen kabaruji keɓa hen andi needi ko famminta keɓa hen andi ko weltinta ɗeɗo gueɗe tan fof maɓe keeɓe hen so Allah jaaɓi ɗum noon en beltima hen no fewi eɗen jettaɓe eɗen jaaraɓe eɗen mbiyaɓe kadi eɗen cuusnaɓe goto foof ma addu hen ballal wonɓe ɗo e wonɓe saraji ɗo e wonɓe ha to ɓuuri woɗɗude so Allah jaaɓi ma gaddu hen ballal mum saabu ɗum ɗo golle baɗɗe fayida en jetti Gawsu Diak garɗo kadi sembinde koɓe mbaɗata ko en wawno wiide wonde min de wonɗo gonmi kadi ko nokku kewɗo doole kewɗo fayida nanaɗo e leyɗele walla ha nder leydi sohlani ko mboɗo ara ɗo kono noon gamri tiggu so yooɗi won nannguɗo e ballaɓe muɗum
no waɗirno tette hanki hawo woni hunde ko noonne kadi o yiɗi waɗirde ɓe tette haɓe daña hunde haɓe gona hunde en jettiɓe en jetti Aboussou en jetti Kodde Sarr en hayso tawi ko subalɓe yo jomumen yaafo en eyyi noon yo jomumen yaafo en jettiɓe no feewi sen ƴeewi aram to woni to en ƴeewi gannoɗo ga woni ga en tawa dawal manggal nan ɗo kono yidde nde wawi ɗum hunde foof rendude golle ɗe wawi hunde foof ɗum ɗo fof ko ha nafta leñol ko gendiyankoɓe ko sukaɓe gendiyankoɓe sagataɓe sasɓe hiroɓe toɓoƴƴi hande jaalo e janggo yonta hande yakare janggo hoyni ɓamtare ɓe gadda yidditare ɗum noon eɗen mbiya jontaɗo soccoto saabu moso bettat sa yontama kadi namde gueɗe ɗiɗi somi waɗani joni holnde mbaɗanmi e min poɗɗo wadde somi waɗani hol mbaɗanowomi ɗum noon jettiɓe en mbaɗaniɓe tengade kanŋe en jaariɓe en jetti dendagal golle ɗe mbiyen mo wuuri ɓuura yoɓe jokku golle ɓe jarama ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam gona gaye tenke jaɓɓal muɗumen banggue yarane jaam Allah hiire mon en e puɗɗirima e inde gueno en gardini needi en neware netade nde tawno eɗen mbawi wiide dental ngal ko min ɓuuri ɗo famɗude duuɓi ñagade yaafuya jinnaɓe meɗen jibinɓe enen suhaɓe jibinaɓe arɓe ɗo hawride ɗo e jinnaɓe meɗen ɓe nde tawno kala ko dillinɗum ko ɓuuri ɗum doole yidde meɗen e yidde jinnaɓe meɗen hawre e yidde meɗen yaade sago Allah ene laada muɗum en ñaganta ɗum Allah yo Allah junnanen en mbasat junnade nde tawno en ngala hande haala eɗen jii haaloɓe seernaɓe meɗen jinnaɓe e fannuji ɗi foof nanɗo ko yidde haalde seeɗe tan e ko ardi kala andinde gannonaɓe ngoɗo radio ngo gonɗen ɗo hande ngo woodi gila 2016 le 11 avril 2016 ngo woodi à Canada hon joƴƴinnoɓe ngo toon ko Oumar Ndiaye goto mo ganduɗon ko gorko min wiyatamo njool yongo yewta ko cewɗo mo heege sewnani ko ɓi pullo dimo danejo laaɓɗo laaɓtiɗo jiɗɗo pulago mo pulago jarani ɗum foof itti koppareji muɗum kañum e Baba Dia dabɓo mo raɓiɗani haqqille ko pistole ne heeƴe poos ko pistole ne heeƴe poos kono so yalti golle ɗe ne mawɗi kamɓe guitti koppareji mabɓe ɓe mbaɗi guila 2016 kala lewru mayre ɓe joɓat ha ɗo to kalten te haɓe continue ɓe ɓooyi wiide haɓe gadda ɗum ɗo kono noon so tawi aɗa wiya aɗa waɗa ko yontani ko Allah yontinani sa renta he jumre waɗa walla ferguitere waɗa ko joni yonti nde yontinene en mbawa ɓokkade ɗum enen gannonaɓe yidde meɗen anje meɗen ko wonarte ko laatoto ko Allah eeri hande noon ari ha yettima ɗo nde ɓe mbi Tidiane joni noon min gardi hen ha ɗo heddi ko hakkude ma e dendal ngal Fuutankoɓe nde tawno wona gannonaɓe radio ngo arani ko ganno woni adresse o no ceerno Gawus Dia wi nani ni kono noon ko Fuutankoɓe jeeyi banda men gandede ngoɗo radio ngo tagama nga jibinama holko heddi ko nangen hen gande kulli seyin sababun seeraɓe jaafoɗon kala ko jiiɗen ene waɗi sababu o ko ganno sababu o ko Babou Dia Oumar Ndiaye sababu o ko onon gannonaɓe wona Tidiane Faye ala nde tawno ko onon goni jinnaɓe so tawi ne jinnaɗo woodani ɓiɗɗo wawa woode ndegga noon ma jinnaɗo woodi nde ɓiɗɗo woodi ko onon min ñagonto on Allah yo Allah junnu duuso ngo jettor ke kuftidini noon e dennal ngal ɓesgu gannonaɓe sen limi en juumat kono en mbawa wasde limde ɗo to radio ngo woni ɗo enen kala eɗen gandi ɗo bayal ba heewide kaw Moussa ko kodda mo fuuyani kodda mo ñamdani e rawawu woni kaw Moussa moññanema kelle nde haalande nde yettimo Abou Samba Diop wi ko gannonaji Abou Samba Diop wi ene jofdira e ganno Abou Samba Diop wi ene fasni ganno o wi noon o haalata koye dendagal inde Piindi média woni Piindi radio woni Piindi télé e inde gardiɗo programme o Amadou Moussa An
mo ganduɗa hande o omo tini ko woni ɗo ko omo yamiri ko woni ɗo ko kadi ko kanko neliyoyiɓe ɓe ngar ɗo e inde Leyla Ndiathie mo ganduɗa koye ardiɓe galle o e dendagal Piindi TV naɓe foof e gardugol Daouda Moussa Dia o wi somin gari yomin mbi omo yetta gannonaɓe kono omo yetta Tidiane Faye o wi omo jarno gannonaɓe kono omo jarno Tidiane Faye o wide Tidiane sowi ngari otti jibini ɓiɗɗo biyeteɗo radio mo ari jokkudinde koye Piindi TV waɗi sinno ko sago ko dendagal équipe Piindi aranno ɗo dardo e mon ɗo rende mon golle ɗe kono seeɗa ala ko barke woni min neniɗo arɓe ɓe min gari ko yimɓe Piindi fof